page 88 et 89 ka tafsir al-Qur'an 2 sura 4 alam tara yali alladhina fade bedo yaz'umuna wombe fenude wombe aajade inna annahum kambe amanu be gomdini harabe fenay bima unzila ko jippina ilayka fade ma wama unzila ko jippina min qablika ko aditima yuriduna hibe fala an yatahakamu dabe yata be nyaawi no yo ila taghuti fade sanamuji be winaydi din wagad umiru gomdi be yamira normal le nebi an yakfuru bihi dabe yeddata din don be gomdina Allah o yuridu shaytan no fala an yudillahum de majjintabe dalalan e majjire bayidan wodditinde gonga aya hina mari sababun nuzul kono ka nimero telephone gi noddoton wa idha qillam sibe yata ma ta'ala are ila ma anzalallahu faade kon ko Allah jippini gollitiren alqur'ana wa ila rasul faade ne la don du woni hadith ra'aytal munafiqin ay nafiqi ben yasuddun an kay be durnoma solo don hattirde durnagol be dabba ka be yara fa kayfa ko honno non ida asabatum staywani hebibe musibatun masibo bima qaddamat sabakon ko be ardiniri aydim juude mabbe den e bakkatoyi thumma ja'u karifti be aroyim manon yahlifuna bi wali billahi inda Allah ne haraybe wa in aradna menen men faalitaki illa ihsanan jona mo ingol wa tawfiqan e hawrundinal ulaika alladhina ko ben woni ben ya'lamu Allahu hino andi ma fi qulubihim kon kandere berde mabbe fa'alida anhum durnobe wa izuhum wajodabe wa qullahum wawlanabe fi anfusihim kandere wonkiji mabbe qawlan kongol balighan natayngol e mabbe ko dum woni yottotongol e nder wonkiji mabbe di wama arsalna min lalim min rasulin mordene laadu illa liyutasuna fi jikke yo dofte Allah ne lirta goddo fi yo yedd bi idinillahi edunga e Allah walaw annam stayuni be izalamu tumande be tuñuno anfusam hoore mabbe sabu wadugol ko Allah hadi be jaa'u ka be arno kama Muhammad fastaghfirullah be insini Allah be tori Allah yafuye wastaghfara lahumur rasul ne laado Allah on kadi torani be yafuye wallahi lawajadullah be tawayno Allah tawwaban ko jabotu be rahiman yurmetedo sabu o yafotono be fala wa rabbika Allah hudik ko dalimi wondiri jomi ma la yu'minuna kambe tagore nden be gomdinta hatta yu hakkimuka haabe arabe nyaawino ka maada fi ma shajara fi kala ko yani kala ko jilbi kala ko bisi baynam hakkunde mabbe so malaji do refte harakade be hebata fi amsim kawunkeji mabbe harajan bittende wo mimma kadata imorde ko nyaawda kon taabe weltori woni satisfait way sallimu on say don non be hisay tasliman hattirde hisingol no hollisi alquran e sunna nyaawitiraka awa hara hisataake walaw anna sitawi menen katabuna men farlunu hara alayhim edube anskoni ikutulu anfusakum wartindire horemo awi khruju ma dum yalto min diyarikum iwonka galleli modo Allah dal ma faalu be huwa tano dum illa qalil sona seeda be minhum e mabbe walaw annam harakam be faalu be huno le ma yu'azuna bihi konko be wajura lakana khayran lahum wallahi wanayno mojere mabbe wa ashadda tathbitan wa burayno kadi tidinde be tabital wa ashadda burayno tiidude kadi tathbitan tabintingol imanon ka berde mabbe e tabutugol mabbe ka islam wa idan ontuma la atainahum min okkayno be min ladunna morde ka men ga ajuran joddi aziman maunundi bay ko aljanna wala hadainahum min fewnayno be siratan ila almustaqiman feungol sabu ko yahaygol gol ka aljanna wa man yuti illaha kala doftido Allah war rasulain ela don fa ulaika raybedo ma alladina be wondo yey e ben an amallahu bi Allah on ni miniri pewal alayhim edu mudum minan nabiyyin e morde annababe wasuddiqina e gongo be gomdimbe washwada e ben yan be sahidi wasfalina be yimbe moƴƴube ko be do wiete ka suratu fatiha ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alayhim ko be do fanda ko ni minirabe pewal e iman e diina islam nani minirabe yawdun ko fanda wa hasuna ulaika be do moƴƴi labama rafiqan wondibe yo Allah wadan en be do wondibe men kaduna kala hara amin dalikal fadlu ngal do bural non hebugol be do wondibe haaje e mabbe min Allah ko imol ka Allah goy o kafa billahi Allah no yoni aliman andudo kombo handi tawede e mabbe kombo ni handa ya ayyuhalladhina amanu kono e gomni miso ye ka jihad khudu jugite dey hidrakum rentur koy mon koy e woni armo hoyto su koy famfiru feron yahon abgol jihadi subatin harakon sirtube bi mana harakon goto
ayunfiru ma ɗum feron jami'an ara kon dental mo ondirɓe none wonu humpitorɗon jihadi ndi kala wonɗo ɗon ko yo rewtirɗon. Wa inna minkum kono andeyno e moɗon laman la yubatti anna mono nettino e waɗugol ko moƴƴi kon monon himo ha fa in asabatkum so tawi woni heɓi on musibatun masibo qala wiya kanko mo ne leeti ɗon mo yahali qala wiya kad anama Allahu alayya gomɗi Allah moƴƴike an ono idlam akuntum ande tawno mi laataki ma miɗo wonde moɗon shahidan seede. wala in asabakum wallahi si heɓi on fadlun non ɓural joni min Allah e monde ka Allah la yaqulanna wallahi ɓe wi'ay ka allam takun asikka laata nooki baynakum hakkunde moɗo bayna hakkunde makko mawaddatun giggol ya laytani jallam kuntu hanno mi laato ma wondude maɓɓe fa fuuza mi male fawzan malal aziman mawnugal. falyuqatil yo haɓu fi sabilillahi fi ɓantugol lawdina Allah kan alladina ɓen yashruna alhayata dunya ƴettuɓe gurdan aduna ɗan yeeyi bil akhirati suudi lahara moƴƴo ko ɓeɗo Allah faala kattere jihadi makko. wa man yuqatil kala haɓuɗo fi sabilillahi fi ɓantugol lawdina Allah kan fa yu'tal o wara aw yaglibu ma o foola